Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓattake bindaɗo, nasande 29 morse, hitande 2021, ɓattake men ko fate cellal. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to musidɗo men, Saydou Abouba. Kala jewte ɗe jiɗɗon heɗade, gila e kabaruji mum kala, ko fate jewte weltare ɓiɓɓe fulɓe, so on jeehi YouTube, on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe, ma on keeɓ kala. Sekene belɗo ko mawɗo men Sada Ba, ñuña ñaña weltina fittandu yo duuso ɓooy. En jetti joomi men, tagɗo men, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi e he mon ɓiɓɓe Adama, min tan ndewe kam. Min li e mon nelaɗo, ma yetti noon nelalam. Gonɗine nelal ngal ne woodi, njaɓe. Njuule, ndewe Allah, kono kadi ngollonoɗe koye mon, woto keede caggal. On joomi men jippinɗo diƴƴe o jamma beɗɗo ha leydi ɓuuɓi. Yo won belɗam, ha kuɗoli kala puufa, ha guttuli daabeje keewa. Yimɓe ɓe dutto e remru, moƴƴu yaadugo e jamanu, mbawanen koye men. Musidɓe tedduɓe, jiɗen artude seeɗa ko yoɗo hen no mboros. Kewɗo wutteji, jogiiɗo sifa dooño, e kala saha mo inde mum wayloto, ha wonto mborosaji jonɗi, ene natira e neɗɗo kala no wela. Ɗum waɗi noon fulɓe mbi, mo addi ma e suudu kala, wi ma reeno jaalal. Neɗɗo kala kaɗa yedda, accu ha kumpitoɗa. E min de, Sar Abdoullahi Sar, mi jaɓata yeddu haydara. Hay so mi feliti yeddude deftere, mi sooda deftere, mi janga ɗum, hami wawa deftere nde, hami faama ko nde yahata, so mi wela mi yedda. Janngo so tawi mi jooɗi, mi namdama, taw mboɗo wawi haalde deftere nde ko yahata. Kono ka janngani, a wittani, a humpitaki, salo darade hen. Ɗum woni ko jomum men haaɗi en e deftere Allah teddunde. La taqif ma laysa laka bihi ilmun. Neɗɗo woto jaɓ ñiibde e ko alana ɗum gandal. Kono noon sa ƴeewi dente men, a ƴeewi debaji men, a ƴeewi rendoji men, ñalɗeli men, kirɗeli men, jarduɗi men ataye, joguiɗen ko debaji. Taw ɗin debaji kala ala hen joguiɗi hen gandal. Ala jannguɗo on fannu, ala kumpitiɗo on fannu, jomum rutto ne jumpo hen, ha ɗeɓa wiide ne daña hen gonga. Ndaw kawis Allah. Eskey. Ɗum waɗi noon, rendo sene jalba ene yooɗa, moni kala yo totti fannu mum ha timma. Kadi neɗɗo kala ko janngani, kala ko anda, yo hetto. So mo jogori yeddoyde tan, yo wittu. So o witti ɗum, haw heɓi hen ko laaɓi, so yiɗi o yedda. Ɗum waɗi noon, sa ƴeewi hanki, anduɓe hanki, so pelti yeddude hunde, taw ne keeɓi haqiqa. Ene mbitti ɗum, ha gandi ɗum. Tawno, neɗɗo so darima wi ɗum wodani, taw ɗo mo jogui dalil. Kono enen en ngalata dalil, jogotoɗen ko wiide ɗe ñihlira haqqillaji men, ngam yidde hutorade ndin mbawi to en ngala on hattan. Ɗum ne kadi ene adda caɗele. Jiɗen artude ko oɗo henna mboros. En ɓooyi wiide neɗɗo yo rento jabtorde, tawno eɗen gandi won arnoɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam mbi, "Nelaɗo, minen de min jaɓi Allah." Ala, ɓe jaɓani Allah ko ɓe jebbiliɓe. Jebbilade noon firti ko foolede. Neɗɗo yo salo foolede, jebbilo. Neɗɗo yo jebbilo, ɗon ɗo andi ko jogoɗo foolede. Saabu holɗum? Kala ka alna humpito e gandal, aɗa andi so dogdu juuti ka pooleteɗo, jaab gila e adana. Heddo noon cakka feere. Holno gurdata, holno mbaɗa? Jeeyi sababu hande en jii e nder leydi Sénégal, mboros hawi. Nder leydi pap no worno mbimami. Pap no worno. Mi yiɗa haalde hay inde wuro woto, kono won wuro woto ngarmi ko ɓooyani. Taw miɗon ko sadakuji ne mbaɗe, yimɓe ne ñaago duwaw. Yo Azrailu yaltu wuro ngo ɓe tampi. Mayɓe keewi. En jii e nder Dakar laamorgo ngo won hande genaluji kewɗi, ko wayno genale Isa yankoɓe ha e genale julɓe to Pikine heewi dak hay place ala. Ene tiiɗi ñalawma garaw taw a nanani neɗɗo mo ganduɗa yeehi. Neɗɗo mo jiiɗa, mo nanɗa, walla mo gonduɗa, walla ni an a yeehi. Mayɗeli keewi, ñabbuji keewi, caɗele nana jokki, tene ɓerɗe duttaki, haqqillaji miccaki, en cakkani peeje, en miccaki holko addi ɗum. Ko hunde sattude. Ko woɗɓe micconto en e palasuji men, so ɓe gaddi jedden, ndiwten, ndaw kawis. Fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade. Kala ko nanɗa rento. So diidol diidama, wiyama kala taaɓiɗo koko mayata, holno mbatta? A taroto ha gayna, mbiya ko fenande. Walla teɗɗinat becce, mbiya aɗa wona jambaro taaɓoɗa. Hay soko giyal yuma, ngol kulol warma, taw ɗum wodano. Firti noon, ko kala ka anda, kala ka humpitaki, kala ka yarani, salo yeddu. Won mawɗo goto, gorko, omo hooli gandal bindi makko. Allah waɗi o rafama rafi guite. Kono on rafi guite noon, yeehi haw wumi, haw natti yiide. O nawri ɗum koto bangge gandal makko, wonde kono haɓirta e ɓen woɗɓe ɓe en jiyata, ko wayno jinneji walla seydineji, ko ɓen mbaɗi mo ni. Ya ngara kala nde o nanggodiri e docteur eɓe, gumtinimo haw watti yiide. Hande noon ko gotka haalete musidɓe tedduɓe. Ɗum firti noon, pap ko tindi aduna. Garten e haqqillaji men. Ko enen jogoto cellal men, kala e men noon belsindiɗo, ha won e mborosaji naati e juuɗe mum, alay saago jaɓa ko calinoɗa. Jaɓa vaccinade, jaɓa ƴettude leɗɗe, jaɓa safrade. Taw kadi ko safara gonga e gonga. So wona ɗum nden, a ñootobinat, a tampat, a tampinat, jiɗa mayde donka. Eɗen jogui hande waɓe noon. Tiit ko yaago moƴƴani. Yo Allah faabo. Caggal ɗum, il faut tongen pop paamen. Eɗen jogui bandiraɗo debbo goto. O waɗino dumunnaji juɗɗi e nder hôpital goto. Hôpital mo wonani e nder guure mawɗe ɗe. Kono koye wuro manggo woto e nder leydi Sénégal. O teskima ɗon kala debbo pullo giwɗo dow jeeri adda ɗon, so jibini ɓiyum mayat. Nde tawno holɗum so ɓe cowima, ha ɓe jibina ɓe garata pasade. Ɓe ƴewtotako ko woni e nder deedi ɗi. Ko ladde tan. Ladde tan worɓe ɓe ne gondaka, so fini soggi mbaalu mum walla jawdi mum yeehi, fayi luumo walla duggere, e wadde balɗe ɗiɗi artani. Arta adda warga e sukara e guerte ration seeɗa jooɗo. Taw debbo nan ɗo sowi ne foti toppitade wonande ɓen jooɗiɓe toon. Sabu hanki eɗen jogino mawɓe ne gonno e galleji men. Wonno ɓe jiirata jaɓɓal ma, walla wonno ɓe jiirata laarki ma, walla wonno ɓe jiirata ɗoyngol ma, ngameela ma, teddende ma, aɓe gandi ɓiɗɗo gonɗo e reedu ma o, won ko wonti. Ɗum firti noon ko caɗele mawɗe ene hen. Tene teskama woɗɓe aroɓe pop mbayani noon holko jeeyi sababu en jaɓata safra. Gorko, so debbo mum soyima wonda deƴƴat tan e laaram. Debbo ko yo def tan, yo fittu tan, yo lelo tan. Debbo o ne kañum ne wondaka, kalmi ko dowri. Alay sago pelle ɗe ɓura yaññade e wawde hirjinde yimɓe ɓe faade cellal ɓalli mumen. Hande hewɓe dañi caɗele to banggue cellal. Gonta sellu ha maaya, ni ngu warata. Sabu hankkadi kene safra ɗumen, wodani rafiji men ɓurtima safara mumen. Rafi noon so ɓurtima safara, a fadat mayde. Nden mayde nde paɗɗa, a anda nden arata, kono a tampat, a tampinat. Sabu rafi mo gonduɗa o, o tampinte, te no o tampinat kala gonduɗo e maɗa. On lor noon ko on lor haɗa, ko on lor aña. Ko neɗɗo pap ko maayowo. Neɗɗo pap ko maayowo. Kono haade mayde nde, ko caliɗa safrade ko, walla ko caliɗa rentade ha yani ma ko, a tampat tampina, lora lorla. On lor noon gonduɗo e ma o so yaafaki ma moƴƴani. Alay sago gartiren haqqillaji men e koye men. Mbawen safrude koye men. Sabu hande wolisaji rewɓe men walla almuwaruji ɗi, kala hen alwar mo guddiɗɗa, ko pharmacie woni toon. Jomum yarata, memat seeɗa tan woppa. Jaɓata ñaam, jaɓata yar, jaɓata dillu, so sellal lelo. Joɗoto. Kala kene yar hen ko ma forcé, taw kadi ko cellal mum, an porso o lebtoɗa, lebtoɗa, kañum nana juuɗe ne darma te ne foti wawde wadde watta. Musidɓe tedduɓe, ngo rendo so sañorima ni, holko wiyeteno tiiɗ hoorago moƴƴani? Ɗum ko tidde hoore. Ñawɗo fotani jogade tiiɗ hoorago. Foti kañum e hoore mum ko jaggude téléphone mum, régla heure kala waktu jonɗo, sona ganda ko ɗe leɗɗe poɗɗa yarde, toppitoɗa hoore maɗa. Toppito hoore ma. Ɗum ko gonga. Ko wona ɗum ko, so en garte oɗo mboros, hande en jiyi ñande talata jawtuɗo hen o, mi yeehi yoga e hôpital uji nder Dakar. Kono kala hôpital mo garmi, jahanmi ko to windite namdade hoɗo neɗɗo waɗata vaccin. Sa ari tawata ko yimɓe arɓe gila fajiri, gila nangue ummaki ha midi. Ene donki yiide hayɗo winditte beele jomum feso. Nde wemno nde, jomum yeddu sali. Joni satti, so ɓooyi mbatta yoɓ, so ɓooyi mbatta ɗannanade waɗoyde ɗum. Nde tawno holɗum en Abou Zeydi, kala janngoɓe sariya e nder duɗe men, ene gandi hakkunde Abou Zeydi e Haris. Holko woni hakkunde maɓɓe? Abou Zeydi nde wasito Haris, caggal nde ɓe jogori sertu, holko o wimo? O wimo ko dur kayfa ma dahara dara. Ayi, accu tan yah. Kala no aduna wayi wa noon. So aduna addi fesade pesoɗen. So aduna addi modde poɗɗe moɗen. So aduna addi ɗum mbaɗen. Tawno holɗum? Sa waɗani, ko ñamata ko pop ko produit ji ɓoli. Ko engrais ɓolo, ko poisonné ɓolo. Sabu hande sa remi ngesa ma, a sodat produit baɗɗo ndiyam liquide nder, mo ene wara huɗo ko, ne acca gawƴal ngal walla ne acca fruit o. Kono hatta produit o naata hen. Sabu hande sa soñi maaro ma, a suusa ñamde ko ɗon e ɗon, walla ñamina ko puccu, mayat. A accat ko hako yoora. Ha produit o ɓeɓta e makko maaya, ndefa ko hako wula jaw ñaama. Ɗum noon heddoto koye nder ma. Ɗum woni effet ji ɗi. Ɗum woni effet ji ɗi. Sa nani effet, ko ɗum woni effet, heddo e nder maɗa. Kala ko jarɗa, kala ko ñamɗa heddoto e ma. Njaram ɗam heddoto e ma. Hande hayɗere diƴƴe, ɗe machine ngaji pooɗata jaltina, waɗe produit ji. Produit ji ɗi toujours ne waɗi effet. Hay leɗɗe ɗe ɗe jartina waɗi effet. En mbawa, hay oɗo ataya mo jartina waɗi effet. Ne waɗi effet. Cosmétique ɗe pon mbaɗi effet. Ndeke firti noon ko pop natti wonde naturel no comme hanki ni. Koko wayla, koko forsa, ha yaada e kewendi men, mbawen harde, mbasen wurde heege. On produit nato ma, il faut o yalta. Ndeke noon ɓayde woni mborosaji ɗi keewi, alay saago kala vaccin garɗo walla kala poɗɗe garɗe, so wiyama ngare, il faut gadda, mbaɗa de boosté. Hono no tiwo ma sukkirta ni, mbaɗa ndiyam ngulɗam walla cooda produit mbaɗa ndi, il faut ne mbaɗa de boosté. Gila e ɗaɗi ɗi ha e fof yalta yaha. Wontoya taare, wontoya ɗum, yalta. Ɗum woni ko jiyata ɗiɗo hen vaccin ji go. Yaha nder to circule, naata e ƴiƴam ɗam, naata e ɗaɗi ɗi, wara mborosaji ɗi pop, yalta, yaha. Ni foti. Tiwo tan, ko tiwo. Ɗum noon, so tawi wattake, moƴƴata. Ɗon noon, so joomin mbini mbaɗa hen débat ji, ngalna ɗum gandal, holto paɗen? Débat yooɗi koye kumpitiɗo. Kono mo humpitaki, mi wuurdi e waaɓe noon, min mi yiyani, min mi nana tan, ala ko firti haydara. Enen pop en nana aljanna, en nana jeyge, en nana annabi sallallahu alaihi wasallam, en nana sahabaɓe, en nana Ama Sampol, en nana ɓe gela jejen. Kono est ce que en jiiɓe? En jiyani ɓe? En nana Cheikh Oumar, ɓete njiimo, ala. Noon ne kayne way. Nan Allah, nan, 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 nan. Mbatten haqillaji e jeese men ɗe. Mbawen marde celle men, dañen jam, musidɓe tedduɓe. Hande jicci tan ko moni kala yo tinno suumo, sooɗo, rento arde juurade mawɗo, ɗon ɗa ƴettani peeje wawde faabade mawɗo o. Ha tenti nayejo, walla mawɗo ma gonduɗo e jabe e rafiji mbaɗi noon. Gandon hande laamu, kañum nana ƴetti peeje mum, ene suumo, ene yaha haaju mum. An miskino o noon, ko an jogori lorade, sabu sa rafama ko an loroto. Ɗum noon ene moƴƴi, gartiren hen haqqillaji. Sifa goɗɗo mo jiɗɗen jolde, tawno ko en laaroɓe. Kaalowo noon moƴƴi ko laara, so tawi aɗa haala ganda ko kalɗa wona. En ɓooyi wasiyade yimɓe ɓe, ɓe ndeno rendinde produit ji e nder ɓalli maɓɓe. E nder ɓalli maɓɓe. Neɗɗo alay sago o rafete so tawi woni ko ɗe geɗe wuuri. Sabu reedu, ayi, way kono loonde moteur, loonde wonde e nder moteur auto. Nde ɗo loonde nawata tan ko essence walla gasoil. Place gasoil, essence yahata ɗon. Place essence, gasoil yahata ɗon. Place huile maayɗo, maayɗo huile o, essence yahata toon. Place ndiyam o, gasoil yahata toon. Place acide, goɗɗum e goɗɗum pop, ala ko jillondirta. Neɗɗo ni ko ni wayi. So wonti kuuse o, aɗa loowa e makko ndiyam, loow e makko ken yaha holɗum hen, en jiiri gite men, ɗeɗo julɗe ɗi ɓennuɗo hen ɗi. So tawi yimɓe ne njara ko wayno boisson ŋaji walla goɗɗum, neɗɗo rendina produit ji nayyi ɗi jiida yara. O yara ɗo Coca, o yara ɗo Fanta, o yara ɗo Orange, o yara ɗo Mangue, o yara ɗo Citron, o yara ɗo Anana, o rendina ɗi kanji pap o yara, ten kanji pap produit gona gooti. So ɓooyi rendu wona e musde, so ɓooyi wa anda e hoore makko, so ɓooyi waɗa crampe, walla o ronka sellude, walla yaha ɓooyo ñooto bina. So yeehi, rafi makko ronke yiitede. Rafi makko ronke yiitede. Rafi makko yiyetaake. Sabu kanko hankadi ni, ko gadduɗo e hoore makko chronique mo gadduɗa, oɗo machine pewnaɗo, wawi yiide tan ko nde ɗo toɓɓere. Toɓɓe kewɗe jilli ha majjini toɓɓere nde machine o foti yiide o. Mi holno jawmi yiirete rafi mum? So ɓooyi docteur ɓe nelma, mbima ya ƴeewoyi ɓaleɓe, ya toon, ƴeewoya salva dañi safara. Ko caɗele mawɗe, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo, so kosam jarɗa, yar kosam ma tan. So kokka, yar kokka ma. So tawi kadi ko jiino tan, yar jiino ma. Kala boisson mo pelliɗa wiide ko on jarata hande e nder ngoɗo rendo, foti ko e yange mum inde wawi wonde pop, yar ɗum tan mbasa rendinde. Wiye, "Ah, ƴeew o ɓuuri welde." Caɗele kadi duumiɗe men to banggue Afrique ha tenti Sénégal kalanmi, ɗon ɓuurmi humpitade. Yimɓe ɓe, ɓe ganda ko moƴƴi, ko ɓuuri hen hewde. So eɗen kaala, kalten ko majorité o. Ko ɓuuri hen hewde anda ko moƴƴi. So jomum yeehi jeere ne sooda wutte, walla faɗo, walla darab, ko wawi wonde pop, o ƴeewata ko moƴƴi ko, o ƴeewata koko yooɗi ko. Hunde noon ne yooɗa taw moƴƴani. Qualité, qualité ɓuuri quantité, qualité. Heewɓe ganda qualité. Hunde ne wasa yooɗde taw ko qualité. Sa ɓornimi kala gandi ko ɓorniɗa ko, ko original, ko qualité. Yooɗani e yitere, kono hay goto ittata hen ella. Kono enen en ganda ɗum, ganduɗen ko yo yooɗ, yo ƴelko, yo jalbu, yo leer, yo yimɓe jii ɗum ne yooɗi. Ɗo ko caɗele. En ganda ko moƴƴi, ganden ko yooɗi. En ganda ñamde walla njaram ɗam en rokka en cellal, ganduɗen ko ñamde safde. Jiya joni so maaro ari walla ñiiri ko wawde fof, i ɗum de safani mi ñamata. Tene, sa yeehe restaurant ji mawɗi walla avion ko wawi wonde kala, a addantake ko safi. Ganduɗa ko ñamde sellude. Sa yiɗi wadde hen ko safi, no mbaɗa hen ko safi ha ara e nokku ma ñama. Kono enen ganduɗen koko safi. Koko safi, koko weeli. Ɗum tagi noon, ñawɗen enen pop. Sa ƴeewi ko enen fof ken rafi goto. Ni foti. En ganda ko moƴƴi, ganduɗen ko uuri, lati mum, sabunde mum, gowe mum, cuuray mum, en ganda ko moƴƴi, ganduɗen koko uuri. Ko ɓooyani ko e korka jewtuɗo ko, mi yiɗi tajje denne, mboɗo ñamda denne ɗe e yimɓe, mbiɗe de mbelani ɓe ɗacci. mbimi dende, fruit, dende en, manga en, anana en, banane en, pap ala hen ko weli, koko safrata ko ƴeewete ko fruit o. Fruit moƴƴi koye neɗɗo, ƴeewa ko belendi, ƴeewa ko vitamine gonɗo hen o. Fof ganden on sifa, sabunde ne uura taw moƴƴani, lati ne uura taw moƴƴani, comcol ne yooɗa taw moƴƴani, hunde ñamde ne safa taw moƴƴani. Holko ɓuuri safde kirimasi? Kono moƴƴani. Ko enen gartirta koye men e cellal ɓalli men. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe, buuɗal yurmede so feeri feeñe windere feeñe ɓattake cellal. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, yo jaam Allah ñalla nena.